أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Subhanahu wa Ta'ala on, du'arno ɓurnaaɗo tageefo ngon, kanko e ɓeynguure makko nde, sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles, salminii on salminaango l'Islam, salminaango diina, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗ en fow meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray en fotti, inchallahu, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman e nder Laken. Hannde, ɗe waɗde darson ɗo, hara hinaa e leer woowuɗo on, haray ko sabu nganto. Haray meɗen yaafini. Haray darsu meɗen on ka Mirasun Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ndondi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam accani en ko. Mi anndintinay ɗo hadis gooto e mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e ndondi ko ɓe accani en. Ko honɗum woni ɗum? Haray ko ash-shafaqatu war-rahmatu, ko yurmegol hinno lo'uɓe ɓen e miskinɓe ɓen e tampuɓe ɓen immorde e tago Allah ngu. Foti ko bani Aadama, foti ko kullum. Foti ko julɗo, foti ko keefeero. Foti ko siɗɗo ma, foti hinaa siɗɗo ma. Foti ko mo iwduɗaa nokku ngootum, foti ko mo pino avion maa pino oto fottindini on. Ko yaa yurme tago Allah ngu. Nelaaɗo ɓe maaki, "Man la yarham, la yurham." Kala on mo yurmataake tago Allah ngun, Allah kadi yurmataake mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kadi, "Irhamu man fil ardi." Mi torike on, mi jeejii on, yurmee tago Allah wonngu ngun ka hoore leydi. "Yarhamukum man fis sama." Yurmete on, on wonɗo ka kammu, maa ɓen wonɓe ka kammu. Ko Allah woni ka kammu, kanko e malaykaaɓe makko ɓen. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe tooli, tawi Seydina Al Hasan e Al Huseyn radiyallahu anhuma hiɓe fija e hoore Nelaaɗo. Hiɓe pooɗa conci maɓɓe, hiɓe itta kufune maɓɓe, hiɓe itta desaare maɓɓe, hiɓe pooɗa waare maɓɓe. Gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wari o darii, o ndaari ɗum, tawi ɓernde makko nden nguddiino kañum. O inni Nelaaɗo, "Min Allah no arsiki lan ɓiɓɓe 10 worɓe. Haa hannde mi lunnaaki hay gooto e maɓɓe. Haa hannde mi fijiraari gooto e maɓɓe." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ko honɗum mi waawan ma si tawi Allah itti yurmeende ɓernde ma?" Ɓe maaki, "Man la yarham, la yurham." On mo yurmataake tago Allah ngon, Allah kadi yurmataake mo. Goɗɗo Allah arsika mo ɓiɓɓe 10, tawata o ƴettataa ɓe o lunno, o ƴettataa ɓe o bamba, o ƴettataa ɓe o towa ɓe e hoore balaaje makko. O ƴettataa ɓe o fijida e ɓe, o yaltida e ɓe, o jalantaa ɓe, ko ittee wattee sonjaa tun. Ndaari neema ko Allah neemin ma, sukuɗaa ɓernde maa nden. Sa yurmaaka non ko heɓuɗaa kon, ko honno yurmirteɗaa ko goɗɗo heɓi? Sa yurmaaka ko Allah halfin maa kon, ko honno yurmiroytoɗaa ko goɗɗo halfina? Yurmondiren hakkundeeji meɗen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hadis mo mi faalte anndintinde on, fewndo Bani Isra'iila. Gorko gooto, o ɗonɗano hattirde e ɗonka. O ɗonɗa haa o sikki pellet o maayay woni ɗonka. O ari o tawi o yi'i koloyru. Ɓay o yi'i koloyru non, o yetti Allah, o tippi. O ƴoogi haa o gayni, o yari. O yari haa o ɗonɗiti, o inni, "Alhamdulillah, mi yetti Allah." O ƴawi, o kontini laawol makko. O yehi haa o muutoyi. O fotti e bareeru. Ndu bareeru hindu laha. Ndu bareeru hindu ñaama leydi hakke ko tawata ndu ɗonɗaama. Fewndo naange wulnge, fewndo désert e njaareendi. O ndaari ndu bareeru haa juuti lutti. O inni ka hakkille makko, pellet, sifa ko heɓunoo mo kon e ɗonka, ko ɗum heɓi ndu bareeru. Ndu bareeru no sonji fewndo ɗo ɓuri ko o sonjino. O tawi pellet ndu kadi ko faale ndiyam. O miijiti haa o inni pellet, hay si ndu bareeru yi'oyi koloyru ndun, ndu waawataa tippaade ɗon ƴoogana hoore mayru yara. O ndaari o pellet, si bareeru ndun lutti e ko woni ɗoo kon, ko ɗon ka woni ko warata ndu. Allah liɓi yurmeende ka ɓernde makko. O yiltiti haa o hewtitoyi ka koloyru ka o tippini o ɗon, o ƴoogi, o yari. O tippi, o ƴetti paɗal makko ngal. O tippi ka nder koloyru, o hebbini paɗal ngal ndiyam. O jogori paɗal ngal hunduko makko kon. O ƴawi. O ƴetti ɗan ndiyam yeru wawnooɗan wonde ka paɗal makko, o jonni bareeru ndu. Bareeru ndu yari. Ɓay bareeru ndu yari, fa shakara Allahu lah. Allahu on jarni mo, weltani mo, yaafi mo, okki mo aljanna sabu ko o yarni rawaandu. Dandiri mo yiite sabu ko o yurma bareeru. Yaafori mo bakkaatuuji sabu ko o yurma tagu jeyaangu e tagu Allah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe e banndiraaɓe e baabiraaɓe, si tawi goɗɗo naatiri aljanna sabu himo yurma bareeru, sabu himo yarni bareeru, bareeru ndu o anndaaka iwri, o anndaaka fewri, kono ɓay tun ko tagu Allah, ko honɗum sikkuɗen si a yarni bani Aadama, si a yarni julɗo musiɗɗo ma, si a yarni miskin Allah, si a yarni neɗɗo baasuɗo, si a yarni neɗɗo tampuɗo, si a ñamminii mo, si a holtinii mo, si a honnii mo, si a ñawndii mo, si a surrii mo, si a ittanii mo annde, si a ittanii mo sohola, si a ittanii mo maabuunde, ko honɗum sikkuɗaa heɓata? Ko bee o jaabano hoore mum. Si tawi sabu bareeru goɗɗo yaaforaama bakkaatuuji mum, heɓi aljanna, sabu bareeru goɗɗo dandiraama yiite jahannama, naadaama aljanna, sabu bareeru Allah yettirii goɗɗo, weltanike mo, fii makko yewtete ila yawmil qiyaama. Ndaaranii ɗon hoore ma, musiɗɗo julɗo tedduɗo, sa waɗanii ɗum ɗo bani Aadama, hara ko julɗo rewoowo Allah, musiɗɗo ma. Est-ce que a jogaaki ɓen tampuɓe, ɓen miskinɓe, ɓen alyatimaaɓe, ɓen rewɓe ɓe moodi mum maayi, tawata alaa ko kipa ka hoɗo mooɗon? Wallahi no woodi. No woodi woɓɓe miijotooɓe ko honɗum ñaamata. No woodi woɓɓe nawnuɓe no jiɓii si heɓay coggu comprimere. No woodi woɓɓe hiɓe jiɓii si ɓe naatay e suudu paani. No woodi woɓɓe hiɓe jiɓii si ɓe hewtay Konaakiri. No woodi woɓɓe jiɓiiɓe si tawi ɓe nawnii si ɓe heɓay ko ɓe ñawndora. No woodi woɓɓe jiɓiiɓe si wattoto complet basin. An ko ɗi jelu jogiɗaa? Kontotaako. No fawindiraa ka hoore armoire, wattataake. No fawindiraa ka nder armoire ton, si wattaama nde wootere, memitataake. Woɓɓe ngurndan muɗum fop heɓataa basin Bamako o gooto. Miijiti sa ƴetti complet Bamako a jonni on. No woodi woɓɓe hakkille maɓɓe ɗen ka hatti ko est-ce que ɓe iway Fuuta ɓe ara Konaakiri. Miijiti sa ƴettoyi paykun alyatiima hun ma miskiinu hun, kun mara neene e baaba. A addi ka golle ma Konaakiri, duplex mo darnuɗaa kaaroluɗaa nder e ɓaawo. Hay si tawi hara ka annexe waɗɗaa mo, inna won ɗo. Hay si tawi ko ñaameteeji koose ɗen, hay si tawi ko ɗum woni ko okkortaa mo. Ko honɗum sikkuɗaa? Welo welo ko on weltii ka ɓernde ɗon kon. Wallahi summa wallahi, ɗum yarantaama ka ɓuruure. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, nde ɗa waɗande tampuɗo, ko honɗum haanɗaa annditude? Allah no wawnoo waɗde hara ko an woni on tampuɗo. Si ɗa ittande goɗɗo annde, Allah no wawnoo waɗde hara ko an woni on aanuɗo. Si ɗa okkorde an goɗɗo, Allah no wawnoo waɗde hara ko an woni okkorteeɗo. Allah suɓiima waɗiima okkorayɗo. Allah suɓiima waɗiima ittanayɗo goɗɗo annde. Allah suɓiima waɗiima surrayɗo goɗɗo. Allah suɓiima waɗiima holtinayɗo goɗɗo, wonaa a holtinteeɗo. Allah suɓiima o waɗiima a ñawndayɗo goɗɗo, naa a ñawndeteeɗo. Allah suɓiima o waɗiima ko a torantooɗo goɗɗo, naa a toranteeɗo fi sabilillah. Allah suɓiima o yaltiniima e suudu huɗo, o naadiima e suudu paani. Allah suɓiima, o yaltiniima e suudu paani, o naatiima e daaluwal. Allah suɓiima, o ittiima e ɗonka. Allah suɓiima, o dandiima heege. Allah suɓiima, o dandiima tampere e sonja. Kala ko immaniɗaa no weeɓi. Ɗa haani yettugol Allah, annditana Allah, yurmeɗaa ɓe miskinɓe, ɓe tampuɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, mo be men si tan kalkili alhaali ka fewndiɗaa ɗon. A faami nde yewtere ɗo, on ɗiɗo, on tato, on nayo, on jonnindiri juuɗe. Hoɗo mo ngon fop, on itta e tampere muɗum. Ko onon Allah waɗi sabu. Ɗum ko giggol. Jenti ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Al yadul ulya. Jungo wongo dow ngon, jungo okkayngo ngon, khayrun, ko ngon ɓuri e moƴƴude, min al yadil sufla, e di jungo wongo ley, jungo kortengo ngon. A faalanaaka hoore ma nde moƴƴere. Tawata ko a habborteeɗo, ko a sabborteeɗo, sabu Allah yiɗiima, o jarriboriima jawdi, o jarriboriima jaahu, o jarriboriima teddungal. Wallahi summa wallahi, hay ko Allah yaltinma kon tun ka fulawa mon nder, adduma haa Konakiri ko neema. O ittuma Konakiri o naɓma haa Europe. O ittuma Europe o naɓma haa Amérique. O ƴewnoma e avion ji. O jonnama kaydiiji. Hara leydi ɓurndi jogaade doole, États-Unis d'Amérique. Président maɓɓe on kaydi ndi jogii ndi, nationalité makko on ko sifa on jogiɗa. Ɗum ko ɓural Allah non. Anndita non ko honto iwɗa. Anndita ko an woni hombo. Hawnaaki baabiraaɓe ma, ɓe wuuri haa ɓe maayi, hara woɓɓe maɓɓe ƴawaari avion wal. Hawnaaki no e baabiraaɓe ma, ɓe wuuri haa ɓe maayi, hara hay e otowal ɓe ƴawaari. Hawnaaki hara hino e baabiraaɓe ma, ɓe wuuri haa ɓe faatike, hara ko e suudu huɗo woni ko ɓe wuuri, ko ɗon woni ko ɓe faati. Hannde an ka wonɗa ɗo, oto a sanjindira e ngala kan faalɗa, sortie d'usine tun ƴawata e muɗum. Voiture dernier cri je ɗen ko ɗen pette ƴawata e muɗum. Ɗum ko neema. Alaa e leydi ndi immantoɗa sina nden ñande ko to waaloyta. Restaurant kala mo faalɗa ko on ñaamata e mum. Complet veste e kaftaane e basin kala mo faalɗa. Sa faala sa ɓorni ko ko nde wootere a ɓornitotaako. Anndi tu ɗo pellet ɗum ɗo lannay. Si lanniraari ngurndan, wallahi lanniray mayde. Kono albaqa'u lillah. Keddal ngal, luttal ngal, non ko woodani wo ko Allah. Musidɓe julɓe tedduɓe, banndiraaɓe, ardinen hakkil, ɗuyten problemji ɗin ka galleeji, ɗuyten sonjaaji ɗin, yurmondiren, muññondiren, pellet ɗum taƴay. Musidɓe julɓe tedduɓe, mo be yo miijito moƴƴa. Si hewtaniima alhaali, a nawni ɗo nawnawon ko kun fanɗi wo, a hewti ka labtaane, ko ɓe adoto taw wiide, "Monsieur, déshabillez-vous", ɓorto haa laaɓa. Hara hiɗa ɗofti. Hannde ko docteur jon inni ya waɗu wo, ko ɗum woni ko waɗata. Ɓorta ma haa o laaɓa, woni ko a debbo, woni ko gorko. Ɓe ƴetta dolokel goo ngel ni, ɓe penganama, fii tun wata awra ma on yaltitu. Basenji soodanooɗi maraaɗin e kaftaaneeji e jilbaabuuji no paakindira. Miskinɓe Allah heɓata. Wallahi hay gooto a ɓornotaako. Hay mo yaaɗɗa ka labtaare on ɓe ɓortiima. Ɗulle kay ko si ko a yahani hoore ma. Si tawi ko accident yaaruɗa, ko ciseaux ɓe watta ɓe seeka. Ɓe ɓortataama. Ɗum ɗo hewtii hino hewtude. Jooni noon sa hewtii ɗo, ɗi conci ɗo fappo hino waali. Hara hannde kadi haa ton jina e majji. Woɓɓe noon no woodi hara complet gooto pet. Ka dennabo, ka faatunde, ka peera, ka jokkere enɗan ko on ɗon woni ko ɓe anndira. An hiɗa jogii ko fanɗi o completji 10, 20, 30. Complet be complet e tiggaare mum. Complet be complet e saaku mum. Complet be complet e peeru paɗe muɗum. En innata no harmi. Kono est-ce que hiɗa annditude miskinɓe Allah ɓen? Hay si tawi ko ɗi ɓorninoɗa ɗin 2019, 2018, hitaande feƴƴude, tawata ɓornirta ko ɗi hikka. Ƴettu ɗin nan okka miskinɓe Allah ɗe. Wuppa haa laaɓa, paasa haa moƴƴa, sowa haa moƴƴa, watta e nder poore. Kamɓe si ɓe hendike ɗin, No wayi wa sey ko aljanna ɓe naati. Anɗa haa ton jini e kesi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo be men yo waajitor goɗɗo go. Ustaz Sherif, rahimahullah, yo Allah yaafo ɓe, ko suka woni ko faati. Allah timminani ɓe ko bani Adama doganta kon e hoore ɗan ngurdam. O hokki ɓe gandal, o hokki ɓe jawdi, o hokki ɓe ngari, o hokki ɓe darja, o hokki ɓe yiɗeede, tawi jaka juuta. Bimbi, ɓe wayni ɓeynguure maɓɓe, fayɓe. Ɓe ɗo yahde ka golle en kiikiiɗe, inchallah, si Allah jaɓi. Jaka tawi Allah jaɓaari nden ñande yo ɓe hewtitu. Ɓe ƴetta oto maɓɓe on, ɓe doginana hoore maɓɓe. Ɓe seyno Madina ɗaɓɓoygol arsike hoy ngurdam. Ko ɓe ñammina ɓeynguure maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe. Kamɓe doginɓe yehi ɓen, tawi ko ɓe doginteeɓe arta. Kamɓe jooɗinooɓe ka ɓaawo direction, ka cabine, tawata hannde kadi ka coffre oto woni ko ɓe artata. Ma ɗum ka porte bagage dow, ko ɗum woni ko ɓe haɓɓete ɓe arta. Ɗum ɗo waajaari en, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Waajaari en ka waɗen doyi ka nder galleeji. Waajaari en enen worɓe ɓen ka yurmeteɗen ɓe sonnaaɓe. Ɗum ɗo waajaari en enen sonnaaɓe ɓen ka teddinten ɓe moodiɓɓe. Ɗum ɗo waajaari en enen ɓiɓɓe ɓen ka teddinten neene e baaba. Ɗum ɗo waajaari en ka yangantoɗen laakara, yejjiten fii aduna. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko waawi luttude wo ko laamu Allah ngo.